bandiraɓe région de Saint-Louis, bandiraɓe département de Podor, tine tinte jam kewi koɗoyo jam kewɗo dokke kam noppi mon seeɗa mi aray mon on jam woni anniversaire nde yewtere wiitende holmbo woni an ko bammodi mbo Piindi TV bammodi mbo Piindi Média kam noddi e nde ara wonire go on anniversaire nde yewtere holmbo woni an ko holnden jogori wonde ko ñande 19 lewru mars 2023 ɗin ñalɗi patam lamiji jadɗe jamanu ina waɗi teddiraɓe ɗum ɓen goni ɓeɗo Daoudou Moussa Dia point questeur toon to assemblée nationale maire mo commune de Horkoƴere Hamme Amadou Ly jayndi yanke toon to 2STV honorable député Aliou Dembourou Sow Doro président Toro Active Isma Diawo Dia on ko PDG Diawo Dia boutique yuman ngeen yangi woni ɓeɗo rewɓe on woni Habi Sidi Ba ko adjoint au maire toon to commune mo Guédé village kam woni présidente Amazon mbo Abdoulaye Daouda Diallo Fatimata Sow on waynato ko toon to leydi Australie Raki Ceerno Sow Saydel Arɗo ɓi Arɗo toon to Gawde Boofe teddiniraɗo keeriɗo e on ɗon ñalawma woni El Hadj Baba Mal joom dande leñol wondude e monsieur le maire Oumar Baba Ba monsieur Malick Sy lollirɗo Demba Sy on ko responsable politique toon to commune mo Guédé village monsieur Mamoudou Bocar Sall responsable politique toon to commune mo Guédé village monsieur Cheikh Tidiane Diallo responsable politique commune mo Guédé village monsieur Mouhamadou Madini Sall on est ko responsable politique toon to commune de Guédé village monsieur Baba Diallo DG AGR Mamadou Moussa Sy directeur général on société bité de Green International Final Side Alhaji Abou Ndiaye on ko directeur Daka FM et Daka Média toon to Madina Gounass Kalidou Amadou Hamirou Ba on ko commerçant Ndiaye Djigo on ko conseil municipal toon to commune mo Fanayi Thierno Manaba Thiam ko agent de l'APIX Mountaga Ndiaye on ko conseil municipal toon to commune mo Dodel Bokar Nia conseiller départemental to Podor kam woni hooreje commission jeunesse et sport toon to on ɗon nokku Ibrahima Mamadou Diallo on ko chef de l'agence immobilier Thiabi Oumar El Hadj Ousmane Ba lollirɗo wela lekki fedde weytare nde Hamme Amadou Ly président Abdoulaye Ousmane Sow Ifra Mbaye Ba ko responsable politique toon to Labgar Ceerno Ibrahima Sy Nourou Zaman Ceerno Isaga Sall Ceerno Cheikh Oumar Kane on ko hooreje fondation Miroir de l'Islam kono kadi Ceerno Oumar Ba lollirɗo Ceerno Cugolel ɗi ñalɗi patam lamiji koni programme ole lorto on ñande 19 lewru mars 9h 10h ɗon ko jaɓɓade hoɓɓe ɓe e bismade ɓe 14h fay 15h ɗon ko foftere e wottade programme o fuɗɗoto ko 16h nangui 18h ɗon ko conférence titonde suɓade hikka nde ko jayndiyankagu e cukagu e nder réseaux sociaux so yi ha woni sanga 21h ɗon ko jamma fina tawa jamma culturel tawi yuɓɓinta ɗum ko biteɗo Abou Tokosel bandiraɓe yewtere holmbo woni an noddi jogori wonde ko ñande 19 lewru mars 2023 bandiraɓe aadi o jaggama wotomo luuta hayyo lamin Oumar Diarra bandiraɓe amtuɓe yebde a yawa haɓirde Piindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja Abdoullahi Kami Aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kangue gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Habsat Coumba Hamme ha yetti Daoudou geddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Maydata Samba Gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen kala kadi mo ganduɗa aɗani e Piindi TV e Piindi FM ko radio e télé kono en garte tongode men temedere e capan tati walla mbiyen tongode temedere e capannayyi taw ko émission holmbo woni an hande noon ko mbadi gondi arti nde tawno oɗo émission mo mbatten hande eɗen jogui manditare wonata ko dimanche ina hawra e 19 ndu lewru ndu gonɗen woni mars mbiɗen noon ko yen garɗo haalde ko fewte kuccam oɗo ñalamu mbo pewanɗen eɗen bismino noon bo bisminoɗen ɗo ɓe ndewi ɗo ɓe defti ɗo kono wona laabi tati woni omo ganduɗa ko jaalal leñol yantude gorko mo ndendori kaƴel woni Saydou Tall kono eɗen jaɓɓi ɗo musidɗo goɗɗo ina wiye Moustapha Ndiaye jeeyaɗo Diatar eɗen mbawi wiide ko toon woni iwdi makko kono hande ko ɗo o gollata e laamorgo leydi Sénégal hade men woɗɗoyde joni en tottoro mo ganduɗa ko gorko mo ndendori kaƴel salmodira e yeɓoɓe a yawa habdude Piindi TV assalamu aleykum
Waalaikum salam. En jetti lamɗo kanduɗo e yettede o joom laamu e teddungal joom mango e gandal woni jomiraade joom paɗe e bawɗe towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi mo arsugue fitanɗo woni e tamande mum en juule bajjo ɓuuray siyankoɓe bajjo aminata abdoullahi woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo godal muɗum saabi godal men ko noon ne nene e baba halifaɓe men diine aada en juurima fulfule kala kattuɗi bamodi ba mi salmini mi juurima kadi mi weltima e bismago ɗo ngo en calmini ceernam abdoussalam ba diallo leñol ceerno moussa mi salminima en calmini mawɗo galle o baba abou diop ko noonne camara man men thiat e gondiɗo mum en calmini galle o foof en juurima en ñaguima duwaw en ɗaɓɓi yafoya en puɗɗirima noon inde gueno en torima on gueno bawɗo ballowo ko jiɗɗen haalde ko jiɗɗen yewtude ko yo wallu en ɗum yuɓɓo yumta so wonno way kadi ko neɗɗo e miijo muɗum gueno e golle muɗum ɗum noon en jawtat jaalal assalamu aleykum eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe laaroɓe Piindi TV ha tengti ko yewtere mum wiyetede Holmbo Woni An on calminama on juurama wonɓe caggal leydi ha e nder leydi rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe gila e babiraɓe ha e wabatede on kalmiji topo jam e kisal ɗum woni ko gonɗon mbamodi a salmitama no feewi kadi a salminama en calmini Seydou Tall ko wonɓe ɗo ricardel to ɓe ɓe jengeyema ganduɗa kadi ko guiɗo ko musidɓe tedduɗo sehil guurdaɗo ɓoydaɗo aadi hen aussi donc rendude mum plateau ko hunde nde ganduɗa ne waɗani en weltare no feewi noon calmita aussi musidɓe men goɗɗo mo ganduɗa o ko enen makko koddi saabu ko cuuɗi men o jeeya so neɗɗo wiyama ko jata jeeya jata koye commune Guédé village donc ko enɗam on en calminima no feewi kanko ɗo makko bamodi mi salminima kadi mi juurima ɗum noon en jawtat ɗo mo ganduɗa ko Moustapha Ndiaye assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mi salmini moni kon fof inde mum e yettode mum tengti baba modi kanko waɗi sababu hannde gargolam ɗo yeti mi salmini Seydou Tall e Dialal leñol donc mbeɗa weltini jonde nde assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon caggal ɗiɗo calmitali jaɓanten jaalal ko ñalama oɗo mbo pewɗen woni le 19 mars ko manditare Holmbo Woni An to banggue humpeto banggue mbiyen jogade kono ɓangguine walla joguiɗo woni mbiyen chargé comme bamodi ko jaalal beele aɗa wawi artande min ko fuɗɗa ko gollede ko fewte oɗo anniversaire ko weltare mawde tigui rigui waɗimi wiide ko weltare mawde ko so tawi eɗen jaabani manditare walla mbiyen anniversaire Holmbo Woni An enen ko weltare d'abord mbiɗen dañƴe nde tawno eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa ene haani so yewtere yeehi ha waɗi enregistré ko ina wona temedere e capanɗe jewte yettere Allah yo Allah ɓoynu en jiyani hen perguetti en jiyani hen ko soofi en jiyani hen ko boni so jomum darima wi mbeɗa mawnina ñalawma mo puɗɗunomi nde ɗo yewtere mbiyen daw ko haani ɗum noon ko wiide adi fof koko yonti ko ɗum woni ko nodduɗa minen somin tawtima ko ñamani ma joɓeɗa walla mi weyni min mbawa yoddudema darde ma e nder leñol ngol darde ma e amen mais en etoto to bacci communication enen fof en jii les spots puɗɗima yaltude soutien ji walla lettre uji mbaɗama déposé nawama hay so tawi cuwa addiyede walla jomum en cuwa tawa artirde e gueɗel keddiŋel nguel aussi to batte nalankoɓe fotɓe yuɓɓinde oɗo jamma jomum en ko haaldaɓe ko nanadiraɓe ko heblanaɓe kadi ko fadaɓe somi haali ɗum mbeɗa wawi ɗum hayso goto abou amadou fatima raɗo hay mbo haali ɗum ina andi ko nalanke ngana mo ganduɗa ko jaade nder département Podor dillinɗo kadi leydi ndi ha yimɓe foof tocci ɗum gueɗal so wiyama kañum waɗata on ɗon jamma ko jaade mais e nder communication so eɗen kaala en mbawa yijit seere men ɓe ganduɗa ɓe eɗen ganni rokkudeɓe gueɗal woni tottudeɓe koɓe jeeyi woni noddudeɓe yoɓe gar ɓe jewtana
dendagal décole naɓe dendagal département Podor dendagal région de Saint-Louis kono dendagal leydi ndi tawe ɗon ɗo décole tareji ɗo taw ko baɗono Hamme Amadou Ly baɗono Abou Samba Diop taw ɓeɗo ko bismaɓe yo ngar ɗowna en jewte ko wadde mbiɗen ko joom boru loppata boru mum kala ko sami hocco watta hen ko gueɗal mabɓe tottuɗen ɓe gueɗal keddigel ngel aussi eɗen mbi e yimɓe ɓe to batte communication kala neɗɗo mo ganduɗa ko dillowo e communication so tawi dillowo e communication dillowo e kabrirɗe walla jaynirɗe walla ko way noon so tawi noddi wota e goto fat noddede kala nanɗo ɗum yo andu jomum ko nder woni te bamodi ko fonno ko wadde fof o waɗi woni hen neɗɗo kala jaaɗo e leñol ngol ka jaydiyanke walla ko mbawɗa won bamodi waɗanima ko fotma ko waɗande heddi ko yonti an etoɗa yobde diminna wadde to batte communication mbiten ko eɗen mbaɗa ko mbawɗen gila e badjuji men hay affichage aji men spot uji men ha e jewte comme nde yewtere no mbatten enen eɗen e golle heddi ko eɗen gandi so wiyama 19 ko 19 o tan karaten mais fuɗɗoto ko 18 19 wonata ñalawma te ina wawi ma ya ha 20 saabu wasta joftude 18 o ñalda e meɗen wasta gonɗo ɗon ha 20 o donc hunde nde kadi wona hunde wernde wadde eɗen noddo dendagal leñol ngol yoɓe gandu ɗum ɗo ko hunde mabɓe ko gueɗal mabɓe kadi koye dow juuɗe mabɓe pawɗen ɗum wadde to batte communication vraiment ɗum ɗo fuɗɗima hen gollede te eɗen gandi so wona ñande le 21 to batte communication wona hunde darotoon beela kadi to banggue to diwan ɗo waɗoyte to beela foof kadi oɗo saaha kam hoolare no woodi waɗa andi neɗɗo so tawi ƴetti faaro nawtani ɓiɓɓe bamum en nawtani ɓiɓɓe neniraɓe mum itti faaro nawti wuuro mum to mboto mum dasa sikki ala ɓerde mum wawi tan ko dejje hay so tawi e wuuro ngo gure men ɗe suu mum hande o tindani ɗum eɗen mbawi wiide e nder temedere fof 90 fawɓe ɓe tini ɗum to gonɗen ɗo kadi ɗo ganduɗa ɗo ñiɓɗen woni décolle tareji eɗen gandi actuellement won sukaɓe rentuɓe toon mbaɗi dente ala koɓe keblanto ala koɓe paɗata so tawi wona oɗo ñalawma e oɗo jamma ngam wiide bamude ala ka waɗani guila association sportif et culturel tareji association sportif et culturel décolle guilay fête de jeunesse décolle guilay gueɗe gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koko nawrata leñol men yeesa koko nawrata guuri men yeesa soko Allah a teskama hen te a dari men wadde so tawi a noddi noddaɗo o arat mo noddaka o tini arat sababude ko an ñamli yonti ko goto fof ne eto ƴewɗuno ɓirma te kadi en mbaɗi ko poɗɗen wadde en mbaɗani ko en potani wadde saabu joni nde ɗaɓɓeten nde yimɓe teddiniraɓe oɗo jamma e oɗo ñalawma en ƴetti hen décolle naɓe waɗo no rekki ceerno Saydel Mody gonnin ɗon no gawle boofe e woɓɓe ɓe ganduɗa hande ko beelil en jeeya waɓe no Habi Sidi en taw jiidani kadi ɓe ƴettinen nder commune o waɓe no Malick Sy woni Demba Sy baɗon monsieur le maire de la commune de Guédé village Oumar Baba waɓe no Madaniou Sall en waɓe no Cheikh Bocar en e woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe waɗo no Mamoudou Ali Isma woni Doro Ba donc ɓeɗo foof sen ngala mbiyen koɓe décolle naɓe saabu ɓe jeeya koye nder commune Guédé village donc ɓeɗo so tawi guittanama gueɗal e nder ñalawma maɗa ñalawma ono waɗi e Fouta bandiraɓe ko poɗɗen ko wadde en mbaɗi te eɗen gandi kamɓene eɗen jogui jikki maɓe mbaɗa koɓe poti wadde ko te eɗen gandi décolle tareji ɗo ɗo neɗɗo wawi wonde wasa yalto fof décolle naɗi kam ñanden walata e suudu mum ñallata e suudu mum ha tengte jeeyaɓe décolle tareji donc pour min toon to paaɗen to yimɓeɓe nane keblano ɗum te ɓerɗe men ne ndeeƴi e mabɓe te enen ni ken yahoɓe goni hen toon yontere uniquement pour heblanade ñalawma saabu noon bandiraɓe ñalawma famdata fotata koye jomum te a famdani wadde sa noddi sikki ala yimɓe mbawa tan ko notade ɗum noon dialala jarama jahaten koye gorko mo ndendori duttoɗen koye banggue wadde anniversaire nde jii yewtere nde won rewɓe hen ina yawma tawni ko Saydou fonnoɗo jooɗo walla dialal fonnoɗo jooɗo yewtere nde yeehi ha waɗiɗo tolni eɗen gandi tolno mum e rewɓe ɗon kono gartaten koye contexte wadde anniversaire beela no weeɓi Bamodi Ba ko adi fof a weltanama kadi eɗen mbawi wiide enen kam ko welamma waɗi en gaɗa beñe holko saabi e mbiɗen ko welamma waɗi en gaɗa beñe saabu ko hunde nde coynanton ɗen so sami foti ko hoccede saabu eɗen goyanno eɗen duhanno jewte pulaar e radio ji e téléji e fof en keeɓi ɗum sa heeɓi ko goyannoɗa noon ko kaɓatonoɗa pour ya heeɓ ɗum sa heeɓi ɗum poɗɗa ko jaggude ha tiiɗa en keeɓi ɗum yewtere nde waɗama ɗo e Piindi TV ko yewtere kadi nde ganduɗa ko yewtere suppade e nder jewte
ça veut dire ko neɗɗo o noddete namdeɗa gurdam ma namdeɗa leñol ma namdeɗa leydi ma namdeɗa fof ma holmo woni an te en ji ministére uji noddama ɗo DG ji noddama ɗo ha joni jandiyankoɓe noddama ɗo ha joni daraniɓe leñol ngol yimɓe mawɓe mi sita goto tan ko wayno dede hamme amadou li en noddama ɗo abou diob en baba abou diob allah yurmo jallis e jallis en wadde noon eɗen nodda yimɓe meɗen daraniɓe onon jaalaɗen seytaɗen hay sino tofsam wadde dariniɓe leñol ngol ne noddoye ɗo ene kala haala leñol ngol nden yewtere noon nde andama nde nanama nde mawni nde heewi doole so wiyama hande mawnine so wiyama manditare mayre ne waɗe mbeɗa sikki kala mo arani mbeɗa wawi wiide mi wiyatama ka gañol leñol ngol kono kadi mi innatama e yiɓɓe leñol ngol so tawi a waɗi hen communication ma ka jiɗɗo leñol ngol e yewtere nde ñalawma manditare o so tawi a waɗi hen jawdi ma mbiyanmi ka jiɗɗo leñol ngol so waɗi hen a waɗi hen gandal ma hakkilantagal ma humpito ma kala ko mbawɗa wadde e oɗo ñalawma ko yidde ma e leñol ngol wona bammodi ba mbaɗanɗa par ce que bammodi ba o jooɗa hiɗo tan kanko bammodi ba o ala o jooɗi ɗo ko leñol ngol joƴƴinimo ɗo min ko ɓuuri weldemi kala nde lelinomi mbalanmi ko hoyɗude walla mbalanmi ko miijade holno hono ɗum ɗo wattirto wodirde sabu ko hunde ganduɗa tisanani en yo Allah yurmo yaafo ɗum wayanno yewtere wotere joguinoɗen RTS wadde hande en keeɓi téléji en keeɓi radio ji pourquoi pas mawninen jewte meɗen wadde noon ko wiide tan min seydital e yaadiɓam e yiɗɓam e horsimbemi mbeɗe noddi on to tareji le 19 min kam jaɓɓuɗum toon foof yo yam mas komi gara o kadi kala jiɗɗo leñol ngol ne foti arde sa arani waɗi hen communication ma sa arani waɗi hen jawdi ma sa arani waɗi hen gandal ma saabu neɗɗo eɗen mbiya ala ko wayi kono Allah ala ko ronki wadde noon sa yiiɗi a joguima miijo moƴƴe e feere moƴƴere wadde hen hunde tan hay sa arani ma wot ko mbadda hen sabu ma wodno Allah wallirma sa arani ngaluma ara walla gandal ma ara walla hakkilantagal ma ara walla feere ma ara wadde eɗen namdi dendagal ɓesgu leñol ngol debbo e gorko so tawi tan eɗen jiiɗi koye meɗen eɗen jiiɗi leñol ngol eɗen nodda e oɗo ñalawma yo en gar toon to tareji tawtoreɗen le 19 mbeɗa heewide pulaar ko ɗemgal kono noon firata ɗum ne faccira so wona jabɗo wellitade heddi e keeri mum sabu jabde wellitade heddo e keeri pulaar noon ko yidde ɗum aɗa wawi wonde pullo kono ko yidde ɗum nde saɗi sabu eɗen jiya ka pullo gueɗe pulaagu belatama hono ni ka pullo haalde hay pulaar welatama ça veut dire ene manki a jaɓani wellitade keddiɗa keeri mum woni wellitade heddo e keeri pulaar noon ko jabde haalde ɗum jabde etade janngude ɗum jabde etade kala dente baaɗe danini comme no yewtere men holmbo woni an so noddi ngara kollira hen hoorema kollira hen pulaagu ma kollira hen neɗɗagal ma sabu surtout ma enen yonta hande paamen ko enen goni yakare janggo neɗɗo ko jeyɗa ko jaggu hen ha tiiɗa ko ndendeɗa ko kaltideɗa hen pecceɗa ko goɗɗo jeeyo gaccana ɗum enen holko jeyɗen ko pulaagu jeyɗen ko gonɗen ko parnorɗen ko gonɗen ko mawnen ko gonɗen ko kono bammoɗo mami haalane noon oɗo jamma o weɓata saabu rewɓe ɗo ɓe pop goto fof ma eto wadde hen feere mum e hakkilantagal mum e jawdi mum e gandal mum saabu temedere fawde rewi ɗo henne ko yimɓe joomen haqqillaji en yimɓe yiɓɓe leñol ngol farnoriɓe leñol ngol kono ndeɗo yewtere e oɗo ñalawma batteɗo wona jaala leñol wona bammude ba waɗante ko pulaagu wadde noon en jiyen mbaɗino ɗo rawne jamma pulaagu jaala leñol wadde yimɓeɓe holko tegɓe gari wona abdoussalam addiɓe abdoussalam ba addani ɓe ko yinde makko jamma waɗano kono addi yimɓeɓe ha saalo heewi ha mbatti dollar bol wona golle makko ɗe hande ala kamɓe ko leñol ngol addiɓe sabu abdoussalam goto wona leñol ngol anji wonɓe won arɓe toon ko culture jiya to no addi ɗumen te abdoussalam kanko goto wona culture o wadde noon wona kanko addi toon yimɓe ɗo wadde ɗiɗo jammaji ɗiɗo ñalawmaji wona bammude ba foti addude yimɓe foti addude yimɓeɓe min cifotomami ka jiɗɗo leñol ngol ka jiɗɗo culture o ka jiɗɗo finatawa ka jiɗɗo ngol ɓamtongol heewa doole jewte baɗe ni foti ko mawnede bamude min kam ko weltare tan waɗi ham gade daño kono jaɓɓuɗum toon fof yo mas boɗom tareji Moustapha Ndiaye ha joni mataw ko roɓindo tan garten e haalande ñalawma o ko le 19 mars ko manditade walla mbiyen anniversaire émission o dañi hande tongode temedere e capanɗe nayyi o so tawi ina jogui ko mbawɗa hen donc ala ko mbawmi hen wiide so wona Allah jarama a jarama ko wayni Seydou Tall haali jalal leñol haali e defto tan min en tant que coordinateur des jeunes en tant que du professionnalisme en construction métallique mécanique e kala kettoɗami
ma tawam ton le 19 inchallah donc mber noddo dendagal ɓiɓɓe fulɓe yo mbaɗa faire tawtere ñalawma en waɗi fayida par ce que ko pulaagu noddama tengti e commune mo Guédé village mbiɗa sikki tan ko so noddama ko yiɓɓe fulɓe gon toon mbiɗa heewi wiide enen pour wadde noon salle des arts to ko salle pulaagu donc an ke ɗeɗon koyɗe gonɗa e wadde sa noddi fotini anniversaire poɗɗo ni ene hani yimɓe noro hen no fewi minde personnellement et puis ma waɗa lancé kadi yo yimɓe ngar no fewi inchallah ma waɗa hen doolam e peejam e connaissance am et puis mam yettin kadi ɓe potin ɓe yettinde inchallah mberen men mbaɗa hen doole mabɓe par ce que kamɓene keɓe yiɓɓe leñol ngol hono mani donc eɓe tardata hen assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon ko noon duttoɗen koye dialal ene wayno golle ɗe jeeyi ha goɗɗoyi paaten koye oɗo saaha e nder ñalawma o ina teske tan wiye anniversaire ñaamen jaren jehen e ko hay ɗum ni ko anniversaire en diwtani ɗum holko ñalawma o ko holko watte hen aɗa andi adi fof ko leñol men heydani ɗum taki saɗa noddo renno ngo rento noddirdeɓe tan ñaami jar enen ko ɗum gaɗiɗen haɓade saabu eɗen gandi yimɓe keydani bawɗo kadi yaltude galle mum walla huɓɓo oto mum waɗen carburant notoma on sa fawni ɗum ñamdu tan ɓoltu ngakkat eɗen gandi kadi diwan mo jeyɗen o enen eɗen gandi leydi ndi jeyɗen ndi on ko naatti e meɗen ko jeyanoko emen eɗen gandi kadi holko addi ɗum emen ina jeeya hen ɗiɗo laylay renduji walla ɗiɗo réseau sociaux ji eɗen gandi holnuɗi mbayliri neesu men holnuɗi puɗɗi waylirde jikkuji men eɗen gandi kadi holnuɗi puɗɗi ittirde neɗɗagu won e yimɓe walla neɗɗagal yoga e yimɓe holnuɗi goni e haɓade haɓirade ndimago yoga e yimɓe hande won nattuɓe cuuɗi gonta yaltu won mayɓe beltaki won leliɓe hôpital uji andaka mberema cellute ɗum ɗo foof taw sababu mon ko réseau sociaux e mbiɗen noon wadde caggal de yimɓe ɓe juuli tan tisbar goto fof hawra e wutti mum joɗɗo payen école élémentaire mo décollétaire ji taw ko hamme amadou li huccitta e yeesa renno ngo so allah hoddiri baaɗo no abou diop e kanko ɓe kuccita e renno ngo ɓe jewta taw toɓɓere nde wonata ko gurdam sukaɓe e nder réseau sociaux ji holno foti wade saabu foti ko naftorede foti ko naftude neɗɗo foti ko hutorede saabu les réseaux sociaux à partir de Facebook Instagram Twitter ha yetti hande TikTok iɗi keewi limdotako hen goto mo ƴettuɗa fof minimum réseau social mo ƴettuɗa fof chiffre d'affaires muɗum ma wono hedde 7 milliards de dollars won joguiɗe chiffre d'affaires de 11 milliards de dollars wadde pourquoi kamɓe ɓe naftoro ɗum eɓe dañira ɗum eɓe galdira ɗum e enen gonen ɗo ɓesguji meɗen ene kaguire ɗum ene puuyira ɗum ene keɓira ɗum caɗele ko ɗum woni ko wona lawol ha tengti e rendo men hande wonɓe Fouta nde tawno cumngu suwa yotta toon no hannirta ni jiɗɗen ko yo en gadoya nawren ndiyam nawren cate sagataɓe nodde taw cumngu so soynama hedde 10 kilométre walla 20 walla 30 walla 100 tawana wawa faddede wasa yottade e guure men ɗum woni wadde caɗele gonɗe hande Dakar gonɗe Thiès Mbour ha hande won wonɓe réseau social la prostitution déguisée watte ko nder réseau social même la prostitution légale waɗate ko nder réseau social won uddiɓe seenuji min e page uji min uniquement pour yeyde koye muɗumen won waɗɓe ɗum uniquement pour wadde escroquerie ine punta yimɓe holno mbatten ha kajoɗen ɗum wasa yottade nder rendoji men ko ɗum woni ko jewteten e nder manditari yewtere holmo woni en tuntu décollétaire taw yewta ɗum kadi ko joomen koye kisɗi wittuɓe anduɓe andaɓe kadi ko anduɓe hettinaɓe kadi e gandal gadda nen ɓe jooɗo yimɓe ɓe jooɗo ɓe kalana ɗumen ɗum ɗo de ko ɗum ɗo addi ɗum gonowo hen yo fuɗɗo ɗo yo haɗɗo so par ce que Toubako wi chaque chose à son limite hunde foof ina jogui keerum ɓe kalana renno ngo ɓe mbasi yo renno ngo so en gummima ɗo en garti en poftima mais à partir de 20h 21h en payat dinguiral en mbawa yaltinde e pulaagu narankagal koye men jeeya en kalani karmini mum e dagade mum non mbiɗen ko nalankagal e pulaagu wawa sertu
e surtout ɗemgal men wurni ɗum ko nalankagal sabu ne jeeya wurnuɓe ɗemgal meɗen woni awruɓe men woni wambaɓe men woni maɓuɓe men woni ɓe ɓe ganduɗa kamin goni cohluji walla jabbabuji men walla yimiyankoɓe meɗen ko ɓeɗon gurni ɗemgal ngal sabu ɗemgal no namni bindin kono ɗemgal no namni nalankagal Baba Mal a voyagé un peu partout te ala ko yimat so wona pulaar e Bob Marley yimɓe fof gandi ɗum gandi c'est un jamaïcain ala ko tagi ɗum andede so wona musique mum micro ɗum guitare mum donc Phil Collins en walla wiyeteɓe Michael Jackson en walla wiyeteɓe James Brown en e woɓɓe ɓe ganduɗa hen goto fof waɗi voyagé partout andama e aduna o tagi ɗum andede ko ɗemgal mum ngal yimata ngal donc wadde Abou Amadou Fatima Lado so darima yeeso fulɓe ɓe ene yima koko haani hade koye nder manditare gorko pullo biyeteɗo bamuta ko manditare yewtere on ɓoni an ko ɗum woni ko mbawanɗen rengo ɗum ɗo noon holko woni jencudi mum jencudi mum ko aroɓe yewtude ɓe so jewti yimɓe ɓe nana paama gollo jaaɓa defto ɓe mbawa andu holko woni réseaux sociaux e holɗo fotanade e gurnam jandiyankagal ma yewti hen woni journalisme mais nalankagal jamma ngal ko yetade siftinde yimɓe ɓe pulaagu ene heddi te pulaagu heddota abada sabu eɗen en gañani hay nalanko goto kono sinno ko sago men guri men fuuta ɗe taw ko nalankoɓe men wiyoɓe mbimi ɓe ɓurat toon doole dadam dow min ñohani kalatmi koye tel yo yimɓeɓe dokku nalankoɓe men ɓe fodde gila tan dow ha less ƴettude ɗo nalanke naw ɗum fuuta tawa so ari yimata koye ɗemgal gongal min mbimi komi yadani hen sabu ɗum warat ɗemgal men sabu nalanke kala ɗo yeehi yimi sukaɓe dañɓe 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans ñembat ɗum ñemti ɗum defta jimi mum an bamude ɗum kaɓoɗa min ko ɗum kaɓotomi ɗum tagi nder ndeɗo manditare on va rectifier beaucoup de choses ɗi ganduɗa ɗi nana waɗe e nder fouta teɗen gandi hanani ɗum noon a jarama gasi kono noon Saydou gartata tan ko hol erango eroɗa dawriyankoɓe so tawi ko rewnoɓe walla ko dawriyankoɓe yeɓoɓe en gasni kono noon garta hen e bammode ko jerotoɗenɓe tan ɓe garino e nde ɗo yewtere ɓe jii kadi ɓe gandama e nde yewtere ɓe nanama e nde yewtere kadi taw ɗum ɗon fof koye ɗemgal meɗen wadde noon kamɓene so tawi yewtere nde fune wadde manditare muɗum aɓe ñaaga teddungal mabɓe nde tawno pulaar ne wiya teddungal dasetake rondate wadde noon yoɓe ndondo ngal ɗon teddungal ɓe dutta yewtere nde wona bammode ɓe dutta yewtere holmbo woni an yewtere moɓe ndewno ɓe ganda hen ɓe nana hen ɓe tina hen ɓe mawnina hen ha joni kadi leñol ngol welti hen yoɓe duttu yewtere nde teddungal ngal ɗon jalal haali ko heewi ko namdiɗama koko hunde wande fayida gurdam ɓesgu men gurdam meɗen enen koye men e nder réseaux sociaux so tawi wiyama ko ɗum woni ko yewtete e nder ñalawma ko hunde wande fayida kono noon kadi fina tawa men hanki men yiyeti toon hanki men yiyeti toon janggo saabu en ganda janggo to paɗen il faut ko gurtinen hanki men o sabu janggo en kaali oɗo réseaux sociaux eɗen mbawi ni janggo o nattude e nder oɗo réseaux sociaux saabu fuɗɗima ni wadde wonko moƴƴi hen won moƴƴuɓe so tawi bammodi ba en mbaɗi yewtere holmbo woni an en gaddi hen hanki men finata men en jewti hen gurdam meɗen on gonnoɗo e réseaux sociaux ene jogori yoolade ma ɗum wallu ɗum e ɗum noon tagui enen ne jiɗɗen artirde culture men e finata men sen ji rawane en mbaɗi ɗum ɗo e Dakar ko ha ɓesgu ngu watta hakkille anda wonko joguiɗen te wonko joguiɗen te pullo ala ko andira so wona ndimago ala ko andira so wona so wiyama hol ƴoƴɓe tan yimɓe ɓuurɓe ƴoƴde en sife fulɓe koɓe yimɓe ƴoƴɓe ken ƴoƴɓe wadde noon wona wasu ko yimɓe ƴoƴɓe wadde noon neɗɗo ƴoƴƴo foti ko gollude gollal batngal fayida wasa yoolade e pinal janangal wasa majjude e nder pinal janangal wadde mbatten hakkillaji e koye meɗen wonko jeyɗen jaggude ko jeeyi ɗum ɗon ko nelaɗo sallllahu alih w sallam haali ɗum o yidde hoore mum koye imanagal jeeya wadde noon yidde hoore mum koko gonɗa ko pulaguma ngu fina tawama o hanki ma o ko moƴƴi hen ko fof kutoroɗa mbasa hebde tan e réseaux sociaux ratatata aɗa ƴettodire aɗa yennodire ɓene jaltina terɗe mumen ɓene kaala kongude bonɗi yoɗani e men enen gandiriɗen tan ko ndimagu gandiriɗen ko neɗɗagal gandiriɗen ko wurtinde finata men wadde ñemben e ɓeɗon jinnaɓe meɗen ñemben e ɓeɗon mawɓe men pullo ala ko andira so wona ko moƴƴi bammodi ba mi weltima te kadi ñalawma so ari mbeɗe ɗamini Allah e wonde moƴƴo ma o yuɓɓu o yumta o yaara no hannirta ni ɗum noon si Ndiaye en mbaynoto gasi ha laaɓi erago mo mbatta donc so wona wiide alhamdoulillahi rabbil alamin weltam joni noon ko yo Allah hokku men tan sellude ha tawtereɗe oɗo ñalawma mbaɗen hen fodde men donc weltini jalal leñol Seydou tengti an
bamodi donc erat yimɓe tan yeɓe ngar en jogui ɗo muttu sambo jogna hewno wiide mo jafam mbaɗa woni duɗal makko par Facebook omi heewi wiide neɗɗo a wawa yiddi hoore ma taw anda hanki ma ruttade e Seydou ko haali ko donc il faut que duttuɗen cosaan men no mbiyeɗa ni cosaan fina tawa c'est important ko ɗum culture et puis ko ɗum joguiɗen ko ɗum faaro sen goppi hande sen jii ɓamtiɓe en was journal en waktu ko gasi ɓamtiɓe fof ɓe ɓamtiriki culture maɓɓe donc enen so goppi culture men tan en mbawa ɓamtade ha dawata en mbawa ɓamtade si possible en mbawa ɓamtade donc ko yettude e weltanadom vraiment ko mbaɗɗa ko acte noble kadi foɓɓo waɗete félicité donc mbeɗa noddo responsable au niveau du diaspora Sénégal ɗo yetti qui que soit sénégalais sénégalaisement ngara tawtoreɗa ñalawma le 19 e nder décole tareji mbaɗen no yuɓɓirata ni no fewirat ni en fof ndendi ñalawma assalamu aleykum wa rahmatullah dasi diallo tawi ɗumneden gasi haalay eyyi wadde en mbaynima eɗen jinno ɓeydude seeɗa tan ko jaaha e yewtere he noon e gasi eyyi ceerno mbaɗi ni judde jaalal ora kane ɗum noon Allah jarama on jarama tawno ko yimɓe ɓe ganduɗa kadi télé walla radio rendinani ene mabɓe ko yimɓe men ne mbawi jiidude yumma e baaba taw mbawa ni gollit ɗum ko Allah hoddirata jomumen gollodira yiiɗodirde nde ina wawi adade hunde foof eɗen keptini darde ɓeɗo sagataɓe e nder laylayo rendoji hay ko wona laylayo rendoji ko janiyankoɓe saabu rendoɓe mecce foof ko fasɓi Saydou Tall gorko mo ndendori kala ɗeɗen jaa fuggi koye jaalal ka daaba makko o jogui kanko nawata en kanko artirto en ɗum tagi en tinata ɗeɗon caɗele so neɗɗo jaaki nokku muɗum woni kadi ni ko kanko dari hen saabu baɗo noon tawde eɗen jeeɗum e leñol ngol ɗum en beltoto ɗum noon si annene ma jokkodir e mabɓe jaayi wonno sisiɓe nana biftimi siré si mi salmini ɗum conseil spécial président de la république en calminimo hanki ko teddugal manggal ɗum noon en jarni kadi omo ganduɗa ko Moussa Guissi gonɗo ɗon ɗo centre El Malik mo ganduɗa ko ballodirowo e men mbiɗo en kadi e nder manditare nde mataw won balle kewɗe ɗo waɗi hen to batte ɓornole e ko way noon ɗum noon Moussa Guissi min jettima han hanirta ni tonggode temedere e capannayyi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo aadi men ko tareji ko hawnata ko le 19 mars inchallah Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon bandiraɓe région de Saint-Louis bandiraɓe département de Podor tine tinte jaam kewi koɗi yo jaam kewɗo dokke kam noppi mon seeɗa mi aray mon on jam woni anniversaire nde yewtere wiitende holmbo woni an ko bammodi mbo Piindi TV bammodi mbo Piindi Média kam noddi e nde ara wonire go on anniversaire nde yewtere holmbo woni an ko holnden jogori wonde ko ñande 19 lewru mars 2023 yin ñalɗi patam lamiji jadɗe jamanu ina waɗi teddiraɓe ɗum ɓen goni ɓeɗo Daoudou Moussa Dia point questeur toon to assemblée nationale maire mo commune de Horkoƴere Hamme Amadou Ly jayndi yanke toon to 2STV honorable député Aliou Dembourou Sow Doro président Toro Active Isma Diawo Dia on ko PDG Diawo Dia boutique yuman ngeen yangi woni ɓeɗo rewɓe on woni Habi Sidi Ba ko adjoint au maire toon to commune mo Guédé village kam woni présidente Amazon Bo Abdoulaye Daouda Diallo Fatimata Sow on waynato ko toon to leydi Australie Raki Ceerno Sow Saydel Arɗo ɓi arɗo toon to Gawde Boofe teddiniraɗo keeriɗo e on ɗon ñalawma woni El Hadj Baba Mal joom dande leñol wondude e monsieur le maire Oumar Baba Ba monsieur Malick Sy lollirɗo Demba Sy on ko responsable politique toon to commune mo Guédé village monsieur Mamoudou Bocar Sall responsable politique toon to commune mo Guédé village monsieur Cheikh Tidiane Diallo responsable politique commune mo Guédé village monsieur Mouhamadou Madini Sall on est ko responsable politique toon to commune de Guédé village monsieur Baba Diallo DG AGR Mamadou Moussa Sy directeur général on société biteɗo Green International Final Sahel Alhaji Abou Ndiaye on ko directeur Daka FM et Daka Média toon to Madina Gounass Kalidou Amadou Hamirou Ba on ko commerçant Ndiaye Djigo on ko
conseil municipal tonto commune bo Fanayi Thierno Manaba Thiam ko agent de l'APIX Muntaga Ndiaye on ko conseil municipal tonto commune bo Dodel Bokar Nia conseiller départemental to Podor kan woni horeje commission jeunesse et sport tonto on don nok Ibrahim Mamadou Diallo on ko chef de l'agence immobilier Thiabi Oumar El Hadj Ousmane Ba lollirdo wela lekki fedde weytare nde hamme Amadou Ly président Abdoulaye Ousmane Sow Ifra Mbaye Ba responsable politique tonto Labgar Thierno Ibrahima Sy Nourou Zaman Thierno Issa Gassal Thierno Cheikh Oumar Kane on ko horeje fondation Miroir de l'Islam kono kadi Thierno Oumar Ba lollirdo Thierno Cugulel ɗi ñalɗi patam lamiji koni programme ole lorto on ñade sappo e jeenayi lewru mars 9h 10h ɗon ko jabbade hoɓɓe ɓe e bismade ɓe 14h fay 15h ɗon ko foftere e wottade programme o fuɗɗoto ko 16h nangui 18h ɗon ko conférence titonde suɓade hikka nde ko jayndiyankagu e cukagu e nder réseaux sociaux so yi ha woni sanga 21h ɗon ko jamma fina tawa jamma culturel tawi yuɓɓinta ɗum ko biteɗo Abou Tokosel bandiraɓe yewtere holmbo woni an noddi jogori wonde ko ñande sappo e jeenayi lewru mars 2023 bandiraɓe aadi o jaggama wotomo luuta hayola min umar ja